jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bismi won e roɓindo jayndeji alarba jeeɗiɗi lewru août 2024 bisimilla mon e roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde gendira leydi Sénégal jaynde Le Soleil arti e ko yeytuno noon e autosuffisance alimentaire nanayi eɓɓore laamu leydi Sénégal wadde ko yiyete ko SOSDE créé wadde ha joni SOSDE ko yeytuno noon e brigade de sécurité beele wallude ɓesguji leydi Sénégal ko yeyete ko noon to banggue haruduru ha wawde kadi hebde ko yiyete ko autosuffisance alimentaire ko ɗum ɗo noon saabi ɓe kollite ɓe jaɓɓal wadde ko yeyete noon ndeɗo e ɓoore brigade de sécurité kono kadi ɓe garti e kamɓe Soleil ha joni dialogue islamo-chrétien ne wayno yuɓɓinama toon to Blantyre Kounda e oɗo nokku biyeteɗo Temento Beldal kam e jiidigal artirde ha joni ko yetno noon e ko wonno ko hakkude isayankoɓe e julɓe ɓe ɗo e nder leydi Sénégal andira ko jaam e beldal e yidde jaynde Le Soleil ɗum yuɓɓinama toon to Temento. sen ƴeewi jaynde enquête arti e caɗele ɓe ganduɗa ko gollordi ko yetno to banggue presse ɗum ɗo noon saabi teskama ɗiɗo dumunaji kala ɓe ganduɗa ko la presse wonande galleji gardiɗo cuuɗi gollor to banggue caktirde ɗe ɓe kolliti caɗele teskaɗe kay oɗo saaha to banggue wonande presse o caggal uddugol ko wayno Sunu Lamb Kame Stade ɗum ɗo noon saabi ɓe dokkodiri aadi ñande aljuma o artude eɗen caɗele kono ɓe erima laamu leydi Sénégal nde wawata tigui ƴewtade wonande caɗele oɗo saaha ɗe presse wurata kono ɓe garti kamɓe enquête ha joni e pollugol Cheikh Dieng ne wayno o arti e kanko Cheikh Dieng e ko yitno noon e caɗele ɗe ganduɗa o dañji ɗum hakkude makko e ngal ɗon jagorgal kalfinagal o e assainissement. Jaynde Le Quotidien arti e caɗele presse ɓe kolliti noon to banggue ko yiyete ko contrôle fiscaux laamu ngu fawde fitinaji to banggue joɓɗele wonande kamɓe cuuɗi gollorde to banggue presse wonande caktirde ɗe ɓe garti ha joni kadi e ballal ngal laamu ngu itanno fewde e kamɓe presse en ɗum ɗo kala ɓe kolliti ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ko caɗele mawɗe dokaniɓe kamɓe wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe presse ha ɓuuri tengtude kamɓe ardiɓe ɓe kono kadi ɓe garti e uddugol stade kam e Sunu Lamb ɗum saabi kap eri laamu leydi Sénégal nde wawata tigui ha joni webtinde ko yiyete ko yawtere hakkude laamu ngu e kamɓe ɓe ganduɗa ko gollotoɓe e caktirde ɗe. Jaynde Les Échos arti ha joni e kan haala crise gonɗo oɗo saaha e presse ɗum saabi ne wayno ɓe kolliti wonande kamɓe patron de presse en jonde nde ɓe jogori wadde ñande aljuma o kap ɓe kolliti uddugol Sunu Lamb kam e stade ɓe kolliti ni ne huula yoga e won caktirɗe goɗɗe ndewa hen siboɗo saaha ko caɗele tigui dokaniɓe kono noon e o mo ganduɗa ko kanko tigui woni Cheikh Niass o arti kadi kankone e caɗele ɗe ganduɗa o saaha ne wuure toon to Walfadjri Maymouna Ndour Faye kañumne arti e caɗele teskanode 7 TV ngal gollorgal ngal o ardi kono plainte mo ganduɗa holliti mo waɗɗum fewde e yoga goto mo ganduɗa ko ñumne hokkitino konnguli fewde e gardugol ngol o ardi toon to 7 TV. Jaynde Sud Quotidien arti e ko yitno eɗen caɗele to banggue presse ɓe kolliti to banggue uddugol yoga e won compte uji bancaire ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe caktirɗe ɗe kono kadi laamu ngu ɗen namde namdoto to banggue wonande ko yiyete ko fisc ɗum ɗo kala woni caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha dokanima ɗum ko yiyete ko noon la presse woni caktirɗe ɗe non saabi ɓe kolliti alay saago laamu ngu wawa ha joni webninde jonde hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko caktirɗe ardiɓe caktirɗe ɗe beele tigui ɓe mbawa dañde nandiral nde tawno caktirɗe ɗe wona hunde sara e ɓamtare leydi. Jaynde Besbi Le Jour arti e ko yitno alhaali o mo ganduɗa ko kanko tigui woni Amadou Ly gardiɗo Akile o arti noon e tumde omo ganduɗa ko kanko tigui woni Pape Mademba Biteye kam e Samuel Sarr ɓen ɓe ganduɗa ndewino e gardugol ko yiyete ko Sénélec kono arti cifodiral contrat mo ngal ɓe ciifi hakkude mabɓe West Africa Energy tawi ko dawal duuɓi 25 kanko mo ganduɗa ko Amadou Ly gardiɗo Akile o arti ni e omo ganduɗa ko hande ko kañum woni directeur général mo Sénélec omo ganduɗa ko Pape Toby Gaye o holliti kañumne wona mo ganduɗa ene humpa ngal ɗon cifodiral ngal ganduɗa sifonomo. sen ƴeewoyi jaynde L'Observateur jaynde L'Observateur arti ko yewtino noon to banggue marché ji kamɓe chantier ji ɗi laamu ngu tottata Guy Marius Sagna holliti
ko abbi ujunnaje jeenayi logement tottama entreprise chinois en kono arti kadi to ngakkugol wonande ɓen ɓe ganduɗa ko cuuɗi gollorɗi ɓesguji leydi Sénégal tawede e gueɗe e baɗe dane on kono noon l'observateur arti ha joni kadi toon to falle me kaɗo lana jiwka ko ganduɗa waɗi jeetata hawruɓe ladial jeenayi oɗo saaha ko majjuɓe ɓe jiitaka taw jayinde l'observateur arti ha joni ko yitno noon to banggue dissolution mo assemblée nationale o saaha noon kanko hoorejo leydi ndi omona e koyɗe beele tigui wadde dissoudre assemblée nationale. sen ƴeewoyi jayde libération ɓe garti e o mo ganduɗa ko kanko woni directeur général mo premier bet eɗen gandi o yiɗino dogde yaltude leydi Sénégal ko toon to bawallaɗe diwoje AIBD woni ko fawa junggo caggal nde o huccitiri e enquêteur en ɓen loskoɓe warti e ko yitno noon e caɗele ɗum ko laamu leydi Sénégal rewatamo ko abbi e 12 milliards pawɗi temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeenayyi millions e koppareje men franc CFA o warti noon nde o ƴetti pellital yidde dogde leydi Sénégal kono kadi caɗele ɗe ganduɗa joom suudu makko fayyuma ha ɗum ni saabi o yiɗi yaltude leydi Sénégal ene tawe e jayde libération sen ƴeewoyi jayde source a ɓe garti e ko yoytino noon e caɗele ko abbi e temedere capanɗe jeenayyi milliards e koppareje men franc CFA tawi ɗum ɗon noon ko travaux ji VRD ganduɗa ene fonno waɗede kuɓɓam toon to pôle urbain mo Diamniadio oɗo saaha noon omo ganduɗa ko homme d'affaires Abdoulaye Sylla ne wayno peɗeli ne wayno joofima ɗum to banggue wonande ko mbiyata ko corruption. jayde las ɓe garti eko yowitino e caɗe heele ɗi ganduɗa oɗo saaha presse ne wuuro ɗum saabi omo ganduɗa ko Bamba Kassé secrétaire général mo Synpics so holliti alay saago laamu leydi Sénégal oɗo saaha wawa famde ko yetno kon médiaji walla mbiyan caktirɗe ɗe o saaha woni koye yardude almum keddigal sibo woni koye mayde alay saago noon laamu ngu wawa dartade ƴewde kadi jewte pattamleme hakkude mabɓe ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe caktirɗe ɗe beele presse o wonande crise o saaha teskaɗo e presse o beele ɗum wawa tigui safrede te ɗum ɗon noon ala mo wawi ɗum so wona laamu leydi Sénégal. jayde le verdict arti e omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo jangde lesse nde Moustapha Guirassy caggal haala ka Ousmane Sonko halno to banggue alhaali murnugol haɗum addi haala ɗum saabini André Latyr Ndiaye yaltino waɗi jaltal yande Ousmane Sonko haɗum jibini caɗele ɗum ɗon noon saabi kanko jagorɗo kalfinaɗo jangde lesse nde Moustapha Guirassy o yidiri hanki o e omo ganduɗa ko kanko tigui woni monseigneur Benjamin Ndiaye kanko mo ganduɗa ko Moustapha Guirassy caggal nden jonde holliti leydi Sénégal ko yete ko dialogue islamo-chrétien guille cehilagal hakkude leƴƴi kam e diineji ɗi ɗum ɗo de wona hunde nde ganduɗa ha joni gouvernement mabɓe ene tawe e bonnoɓe ɗum ɗon noon saabi o erima ɓesguji leydi Sénégal nde mbawata ha joni tidnidde kono kadi addude haalde kene waɗa beldal hakkude diineji ɗi uddirten koye jayde coftal ɓalli jayde tribune sport arti e transfert ndiɗo mbarude leydi Sénégal gardien de but Mori Diaw ne wayno o saaha nandiral sifande makko hakkude omo tawe toon to Marseille kanko Mori Diaw ne wayno jayde tribune sport arti e nandiral hakkude makko e Marseille milliard uji tawti pawɗi temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi millions e koppareje men franc CFA woni ko o yoɓete te ko cifodiral makko transfert toon to Marseille. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓino mon e robine won jaydeji e subaka alarba hande o min dokka mon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon Allah jarama on jarama.